dewgal sunna e farilla? Awa jenteɗo nano. Naam. Min ko Sumasel min jambiti, mais inde nden ko Fofana Ibrahima. Naam. Hanki mi naati ka réseaux sociaux, mi yii ɗo ko Kindiya e Sayfon. Naam. Kasi haa mi indi, mi waɗani on kaydi papier religieux mariage maɓɓe on Kindiya. Naam. Sagal noon ɓay haray Allah waɗi on ɗon hiɗon fii, hiɗon waɗa information ji ka réseaux sociaux fii ɗum. Naam. Mi sifano on seeɗa, mi ɗo mbuuɗi, mi sifano on seeɗa hakkunde Aïcha Kindiya e Sayfon. Awa, naam. Umar, accu koy. Naam. Gasiray noon ka, mi ɗo mbuuɗi, mi nodda on, mi yewte moƴƴa. Naam. Awa. Eɗe waawi yewde, eɗe waawi yewde. Awa, ko ɗum noon min noon, si tawi Rabbi mi ndaasuma ɗo transfert, nawi ko yewte moƴƴa nani. Awa, awa. Rabbi mi waɗa mbuuɗi ɗo. Naam. Naam, allo? Oui. On acciraaki eɗe noon? Ella alaa koye gooto. Awa, Aïcha Kindiya, ko miñan an tigi tigi, tigi nene gooto. Naam. Aïcha Kindiya? Naam. Ko miñan an tigi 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 tigi, ñamle. Naam. Aïcha Kindiya, ko nene gooto ne? No gasa noon, so lanndike yimɓe Lagine ɓen fof, fuɗɗi anndude. Naam. Ko hombo wiyata Sumaser Linsan? Naam, Sumaser Linsan. Naam, naam. Ɓe waaway wowlangol ɗon ko hombo woni min. Naam. Aïcha Kindiya, ko makko, ko Linsan ga jooɗi, ben amen darnuno suudu Linsan ga, men fof ko Linsan ɗo min jooɗi. Naam. Mais ko Kindiya noon galle amen jane ɗe woni. Naam. Ben amen hari ko aaden ɓe, marɓe wuro, ko ɗum waɗi haa ɓe ari ɓe darni Linsan ga. Naam. Aïcha Kindiya, ko ɗo min waɗo Aïcha Kindiya. Min ko Sumaser Linsan, ko mi anndaa ɗo moƴƴa, mi fuɗɗi promotion en 92. Mi waɗi Sumaser Linsan. Min ne kanko e oɗo Aïcha Kindiya. Yimooɓe Lagine ɓen Pular, haali Pular, alaa mo anndaa, alaa mo mi gollidaali e mum. Ko aaden gooto haali Pular, mi annduɓe woni mi gollidaali e mum. Ko Lamasinde pet. YouTube ɓen fuɗɗori Seeku Ba, Seeku Ba, men wondi duuɓi 4. Haali Pular alaa mo mi gollidaali e mum, o haali Pular alaa. Naam. Mi aɗa sifana on fii Aïcha Kindiya hakkunde kanko e Sayfon. Naam. Aïcha Kindiya ko ɓiɗɗo kaawu amen jombunoo mo hari Allemagne. Naam. Ɓay on ɗon jombii mo. Naam. Ɓe wondi haa o heɓani on ɗon fayku ngootu, ɗum ko premier concert makko on France. Naam. Kanko on ɗon ɓe yiidi France ton, o ƴettani on ɗon reedu. Ɓay o tawi ɓe mariage maɓɓe waɗi Kindiya gal Linsan ga. Laata o yahi France, premier concert makko, yaltugol extérieur, o yahi o yiide moodi makko, o ƴetti reedu, o heɓani on fayku ngootu. Laati automatique, Aïcha Kindiya noon e nder ko Lagine ko arti ko woni Conakry, kanko e Sayfon noon ɓe yiidi. Naam. Kanko e Sayfon noon ɓe weldi no moƴƴa. Haa Sayfon koroti mo, yimɓe jombay mo. Haa miñan an Aïcha Kindiya wi'i wo kanko, wo, o lanndike divorce hakkunde makko kanko ɓiɗɗo kaaw makko on. Laati on tuma min, min Aïcha, min nena, min a waɗata ɗum. Min sa waɗi ɗum en heɓay. Kaari minen kay woni feƴƴini ko papa men arno ɓuri on tumaati. Laati on tumaati o forcé ɗon situation, o inni o ko kanko en ɗon ɓe seeɗa. Laati on tumaati o ƴetti Sayfon Conakry, ɓe ari Linsan ɗo, ɓe waɗi Linsan ɗo ko yalta ɗum. Allo? Naam, allo? Min ni? Naam. On tumaati o ƴetti Sayfon, ɓe ari Linsan ngal, ko ɓuri yaata yontere hiɓe Linsan ɗo, mo addi ay Sayfon hollugol mo, fayde men on ga. Naam. Fiyo Sayfon jombu mo. Naam. Laati on tumaati min ɗo ƴettu Sayfon on atta Conakry. Min wata ƴettugol dewgal, hoore dewgal. Laati on tumaati Sayfon hooti. Mi haa miñan an ari yani e koyɗe, yani e bappa, ñinni o ko bebe divorce, wosina ɗon o wartoto. Laati on tumaati min newnani mo. O waɗi faale makko, o woni bureau makko, bureau kadi newnani mo. Kawɗo makko ɓen kan newnani mo. Mo jombuɗo mon, tawiɗo kala men on kan newnani mo. Naam. Laati on tumaati. E ɗon kanko no mi seedi. Naam. O noddi lan. O seedi mi, a mini Sayfon. Mini miñan an ari wulli an ɗo, mini nangi ɗo ko ɓe jom maako. Wo ko an ko faala. An kadi a wi ko kanko faala. Mi an min non ko sagata ko mi ɓen. Anndaa Lagine fof, yimoowo Lagine alaa mo gollitaali mum, kono faɓɓe ɓe wona gollitaali mum makko. Min Alpha Dida, si mo faala e makko mo miñan am. An sa wi yo mi hokki miñan, miñan am wi ko an o faala. Allo? Naam, lan nande. Miñan si wi ko an o faala, na problème. Goɗɗo faala ɗon ko ɗon hokkata mo. Mais an noon ko goɗɗo seede mum o an jombuɗa mo, mais ka hersi mo noon. Ene jadi no ɓurɗen ɗum ni awa. E nder ɗum. Naam. Famille makko on, kanko Sayfon, ko immini famille makko neuf personnes, ben makko, e yaaye makko, e jaajiraaɓe makko ɓen, e kottiraaɓe makko ɓen, inni ɓe neuf personnes, iwi Labe ari Kindiya ka amen, Kindiya, gaɗa waawa. Naam. Ɓe ari e aseweere, ɓe waɗi e humugol dewgal ngal fof ñande wootere. Naam. On jilike. Naam. E kanko Sayfo no heɓaali tan arugol, kono himo wolde e téléphone. Kala ko ɓe watta, ko ɓe woldude makko téléphone, sey makko no ɗon, sey makko no ga. Naam. Seede e makko ɓe kam no findina, wonɓe sey mo en ɓen fii, en cas si problème yani Kindiya toon, no woodi mo en foto, mo no woodi mo en fewtata kamɓe famille ton on, hara ɓe ñinnalɓe ko ɓe men déplace o, men yaha haa Labe. Naam. Laati on tumaati, men hummi dewgal ngal. No gasa o ni papier de religieux on, ko mi naɓani on. Papier de religieux on, ko mi naɓani on ka photo mon ɗon, ka Messenger mi naɓani on. E chef de quartier Gawa on, e on ɗin kadi ɗon, ka ko sottini feere on. Laati on tumaati, ɓe waɗi dewgal ngal, dewgal ngal. E jombi, fayi makko yilti e tene. Kanko kadi, kanko Aïssa Kindiya, o yaadi e kottiraaɓe Sayfo ɓen Conakry, fayi maɓɓe o yaadi Conakry. Yaadi woni no haa ɓe noon sori hakkunde maɓɓe. Ɓe noon fuɗɗi, minen ko ɓe mawɓe ɓen. Kono ɓe mbaɗata goɗɗo tooke. Ɓe mbaɗi ɓe moƴƴo, ɓe mbaɗata goɗɗo tooke. Gere maɓɓe on fuɗɗi on tumaati. Tawi o woni sowiiɗo. Ɓe noddi Sayfon. Ɓe jiya. O demanti o inni o kanko e Aïssa Kindiya ɓe jombindira. Woɓe? Woɓe jombindira. On faami ka sistiimi. Laati on tumaati mi sanki. Mais mi hikki. Laati on tumaati mi faala ƴettugol oto an on ɗo, mi ƴetta ɗo mbuuɗi, mi ñaami kombo ka justice. Mais ɓay hari lan annda min yimooɓe ladde ɓen haali pour en jannguɓe men anndi leli. Kadi kamɓe yimooɓe ɓen kadi ɓe waɗi kadi toon kadi e moɓe meɗen fii e haali pour artiste guinéen on. Ɗum kam no halfina Paate Moloko. Laati on tuma ɗon waɗede goɗɗum kono acci jooni kamɓe jannduɓe ɓen nani e suma seeɗa. Kono noddanɗa ko fay kon ka justice anndinaali men, ɓe salammi, accu hakke wonano hakkunde amen. Mi noddi Paate Moloko, mi noddi Petit Yero, mi holliti ɓe. Petit Yero inni lan o, minen men géré suma seeɗa, parce que min ɗum men anndi ɓernde ma nde. Minen men géré problème o. Min awa na problème. Min awa géré ko mi o anndi mi la. Laati on tuma di Paate Moloko e Lama Sidibé e on e Petit Yero, ɓe immi ɓe dari ɓe ɗaɓɓani to miñan ngal taw suudu. Debbo laɓɓi suudu ka miñan ngal wona. Haa o jibina. Tawi ko waɗi ɗum ɗon. Laati ɓe inni bon jooni condition makko on kay o remplisa condition makko on haa tuma miñan ngal jibini yo. Laati tuma kadi Paate Moloko e Petit Yero dari fii ɗum ɗon, fayiɗaare en fof dari fii ɗum ɗon, ɗum fof waɗi. Haa no jibini ni, ɓawo jibini kadi. Kanko Sayfon, o waawaali ƴettugol haɓɓergol ara hollita men menen famille on ka suudu. On faami, o ƴetti ɓiɗɗo makko, o ƴetti famille on, ɓe yahi Labe ton. Ɓe acci boobo on ɗo, ɓe acci Aïssa Kindiya ɗo, ɓe acci menen famille fof, ɓe yahi ɓe dennoyi boobo maɓɓe on ko Labe ton. Goye janngo producteur jo noddimmi. O inni suma tan ko honno wata arigol Labe ɗo. Waɗon de laboron ka anndingol la min mbaɗi min yahaali. Min jooni, min la lisan. Ay, miñan am, min ay haɓɓergol min addal ɗo, fii dennabo, dennabo ko. A faami tan. Min jooni ko an tan, yawtinanaa photo walla mi preuve. E dango men waɗi ɗum. E Allah waɗi waddani mi o ɗi photo ji fof e o téléphone, téléphone ngon to, ngon téléphone ɓe wujji, ma ɗum naɓata ɗon fof ɗum yon. Aïssa Kindiya kam e tiiɗon photo e ɗum on no e suudu kuman ne ñama mariage on fof. On téléphone ɗum teno ka téléphone am, mais tawi majji. Téléphone o majji ɗe, balɗe ɓe wujji téléphone nan on. Naam. On jelike. Naam. E awa mi ƴetti haala fii Aïssa Kindiya e Sayfon. Ɓe jombindino ko laaɓi pos. Sayfon kañum e Aïssa Kindiya. Ɓe jombindino ko laaɓi pos. Famille makko on déplacé no ari few. Ari haa ɓe tawi, ari Kindiya ɓe neuf personnes, ari neuf personnes. On faami? E jooni noon, ko min ko ɗo fayda waɗi buyno waɗde. No wala parce que hanki ko onon pertini, so mi fotti naata réseaux sociaux. Onon pertini, yii, ino yewta, ko duwa yewte. Parce que ɓe ni o hakkille ɗen honno ɓe, comment ko honno ɗe wonirte. Parce que yimɓe ɗi, yimɓe, ɓiɗɗo ma ko jeyɗa ko waɗe tun annda so ko an jeyi. Pellet hara faynaaki. Hara faynaaki. Parce que Sayfon, ɗo ɓiɗɗo makko ɗo hakkunde mi Allah e minan an kasaali mo. Ɓiɗɗo makko laaɓa pos. E min ko sabu ɗum waɗi han mi waɗi nde yewtere koy. Si hennu. E yiwɗo ɓiɗɗo on wo yii Sayfon, a lanndotaako si tawi woni ko a marɗo haqqille. Naam. Mi ɗum anndi ko buy noddoy lan ɗo ɓe inni lan kamɓe wonde manna. Goɗɗo e goɗɗo no nannda hara ɓe jeyda, min ni mi salaaki ɗum ɗo fof. Kono ɗo on nani hay ko mi yewti ko min ni wonaa yo woɓɓe sikku de jiwun kun ko yawɗo e hôtel. Heɓo, ƴettoy toon nde reedu ari tooñi oya fii wiigol on heɓii succès. Naam. On nanno yewtere nde moƴƴa honno? Nanno ko ɗum waɗi ko mi impliqué ma. Naam. Ko ɗum waɗi ko mi impliqué ma, mi fun effort. Fii e yewtu moƴƴa. Mi impliqué ma moƴƴa. Naam. Heɓa faamu e mum seede on sa woodi kadi yinna seede on kadi kotto makko no, kotto makko no linsan. No kadi yimɓe o ɗaggini no fanni ma annda on sagata ɗon. Kono sabu on haa Aïssa Kindiya Jomba ka Sayfon. Naam. Kotto makko wiyeteeɗo Soumaser Linsan. Yimɓe o laggini alaa mo annda. Ɓay min mi nani innde mum ko woni mi annda on kadi. Mi nani innde mum. Voilà. No waawi kadi on kadi inno seede on kadi. Kotto makko fanno ko sokka on no e Sayfon kono acciri ko Allah e Paate Moloko e Petit Yero e Alpha e Dara woni hakkunde maɓɓe. O ɗaɓɓani mo suudu ka o wona haa o jibina. Naam. On jelike, on seede ɗon ko to wooli, no gasa, yimo woɓɓe goo immoto yaha lanndoyo Petit Yero, ma lanndoyo Paate Moloko. Naam. Wiyon ko koto makko tigiri, tigiri. Naam. Soumaser wonɗo sabu on haa o okki Sayfon Aïssa Kindiya. Naam. Ella seede on kadi no waawi partage wala numéro an on kadi, reste moyen. Ok, awa, ella ala. Aïssa Kindiya. Na keleyaagal wondi mo kanko e Sayfon ɗum ko jumbo mo sunna hino kaydi papier religieux ɗum ko mi naɓani on kon. Mi koolay kaydiiri ndi ɗon. Ko woni tawi hindi waɗi flou seeɗa quoi, hindi niɓɓiti seeɗa. Ko ɗum waɗno mi waawaa janngude. Voilà, poore tundaaro no windi Sayfon Balde. No windi kadi innde ɓe makko no son pooɗi fayda ko ɗon son pooɗi tun. Te on no e écran mum on, on waaway faamugo seeɗa. Naam. Awa. Jooni mi waɗay ɗum ɓay hari hilal lan si goɗɗo jemma ɗo. Naam. Si on ɗon siifama seeɗa, oo ɗo ɗe mi yiltitoto émission fii ko ko maaka ɗon lanɗo. Mi yiltitoto fii muɗum ɓurta laɓɓinte moƴƴa kadi si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi nani? Inchallah. Mi koolay ɗon hay photo mon on. E ɗuma. Numéro mon on wiyay mi si Allah jaɓi. Merci. On jaaraama, albarka. Merci, frère. Ɗon e wona e contact, nani? Allah jaɓi. Awa, en humpondira, meɗen tori on. Jombinde ko laaɓi pos, ko ɓay tun ɓe ko goɗɗo si a fuɗɗike heɓugol maɗum ni, naɓuɗo Sayfon ngol leyɗe Porto, naɓuɗo Sayfon ngol leyɗe Porto. Ko koreejo am, ko min fuɗɗi yaltingol o Lagine fof jinnina mo ɗo. O min ta Bill Saliou Diallo, o wonno waɗde publicité makko ɗo. O wonno ka préparde ka naɓugol kan Habib ka, Habib Foto ko jooni jooni min on noon kan min gayni yewtugol. On noon kan naɓani mo ndin photo ɗon kan ɗon kadi. Naam. Aïssa Kindiya e Sayfon ɓe jombindiri ko naati pos, sunna e farilla. Naati keleyaagal. Mariage, religion kan ko Kindiya waɗi gaɗa waawa. Amen suudu men janngu gaɗa waawa. Mama ko men déplace no Labe haa Kindiya. Ok, awa. Ella, Allah. Alay ko ɗum ko to haɗa koye gooto nani. Awa, haray o tino tori ballal koye gooto si Allah jaɓi. Awa, allahumma amina.